nga barkeji serndele dele fo e barkeji almugurguna alhamdulillahi rabbil alamin ceerno mouhamadou saïd haaldemo ina weeɓi koɗo haaldemo kadi ina satti nde wonno sa wiyama ya haala ceerno mouhamadou saydou mbiyeɗa ko ya lumgo e maayo ngo ala powle maayo noon so ala powle ko mbawɗa ndiyam fof so juuti a noddat bande en yo gaddane laana duttitoɗa to uminɗa sabi tawde a anda to paɗa a anda ɗo haaɗi ɗum ruttitade to ummino to ɗum ɓuuri wonde kisal maɗa mana joni e wiide aɗa ɓenna tawde a anda to paɗa ɗum woni haalde ceerno mouhamadou saydou radiallahu taala anu ceerno mouhamadou saydou on kaali kabaru hoore fonde ceerno mouhamadou saydou omo jogui hundeji kawniɗi e nder hoore fonde saabi arwande batu mo fuɗɗi noddude faade e diinel islam ko caski hol gonɗo sababu ceerno amadou elimane onon bamo abdoul asis kane mo ceerno tijani wondi o nde wonno on koɓe musidɓe guila eɓe jangga ɗo ɓe janggata ɗo ɗum woni sababu makko kanko ceerno mouhamadou saydou ngal cehilagal ɗo wimo ha waɗi hoore fonde yo Allah yafo en on ɗon saaha o ƴetti banum debbo o hoɗi hoore fonde juma hande hoore fonde o hirnage banggue juma ka ɗo o waɗi galle o waɗi woyndu o waɗi bisik kanko ceerno mouhamadou saydou e nder hoore fonde ina anda ha joni anduɓe ɗum fof ne gandi ɗum ha joni ina jeeya ko hawde ceerno mouhamadou saydou kanko o waɗi ko ɓuuri 55 wuuro ngo ganduɗa ko kanko fuɗɗi ɗum ha waɗa juma tawi ko nder ladde wonno wona wuuro omo ɓeydi wuuro ngo ala ko kanko fuɗɗi wuuro ngo ha waɗa juma 55 wuuro ngo foof ala hen ɗo ɓii ko woni liman hay madina wona e liman deke en gandi ɗum ko Allah sinno ko min joni somi fagguitimo tottan ko ɓiyam kono noon hay madina kanko ceerno saydou wona e liman ko ceerno ousmane thiam ko kañum woni e liman madina deke en gandi kanko ceerno saydou o lartanno tan ko Allah kanko haaju makko tan ko alqur'ana e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde wonno omo andi watul buyuta min abwabiha so neɗɗo yiiɗi humpitade ko woni nder suudu o darato koɗo damal ɗo ummorto kono so ummima fallantere o diwi ko famɗi fof kam hoolare gase makko so mawɗo yiyama ne diwa fallantere kam nattat hoolede te ko o humpitta ko to sa diwi aɗa wawi helde kono kanko ummori diine o koɗo damal ɗo ɗum waɗi omo humpiti ko woni to nder suudu o kanko ceerno mouhamadou saydou radiallahu taala anhu o noddani yimɓe ko tawde jomiraɗo subhanahu wa taala on haalani tagore nde fof ma atakum rasulu fa huduhu wa ma nahakum anhu fantahu oɗo ko woni kolaɗam jiɗɗo joguiɗo yam haaju fof yo rewoy toon ɗum noon so tawi ari kanko ceerno mamadou saydou o wi ko enen fof gaare ndewoyen to woni damal to seɗen jiiɗi andude Allah eɗen jiiɗi yiitude Allah eɗen jiiɗi laaɓede ko woni toon ko ndewoyten koto nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi haaju makko ɓurɗo mawnude foof ko golle sunna nelaɗo Allah sunna nelaɗo Allah sallah sallam almuɓe fof janggi almudo fof jimɗo e bindi yi sunna nelaɗo Allah sallah sallam kono wonno sifa men sen janggi en gayni tan moften kamɓen ha tiiɗa moni fof mofta deftere muɗum yanto ya eɓe janggani ɗum ɓe ceerno saydou wiɓe ala sukara e jarede irtodirtaki saabi foof o bonat jarede kam so woni ɗon aɗa wawi marude sukara sa dañi aɗa wawi wadde kafe kono so irtodirama foof o boni natta naftude ala gaare itten sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam laɓɓinen ɗum itten ɗum e alqur'ana ko nden keɓeten Allah keɓen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo tan woni himɓe ceerno mamadou saydou e ɗum waɗi nde o fuɗɗi ɗum nde ɗum waɗi e caɗele o tampi hawnaki noon tampudemo tawi rasulu alayhi salatu wassalam nde dawa islamia nde o noddi faade e diine l'islam Allah ina andi maw dañ porvele muji wimo anzir asiraka l aqrabin e heyma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam haɗema yaade aɗa sakta hunde nde gorol ma ngol ɓe jiiduɗa ɓe noddu kawralnaɓe ka nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nden noon mo andi ɓe en gadata o yeddudemo
ɗum waɗi batu makko garwanijo kanko rasulu alayhi salatu wassalam o jooɗodiri e maɓɓe o wiɓe inni rasulullahi ileykum min Allah neli kam e mon ko hohoɓe qouraychiyankoɓe ɓe o jiidi asko ɓe ko ɓe o jooɗodiri o haala ɗum ñande hen o jabama jaabuji 4 gadi ɗum ummade o wi tabballaka ali haja dawtona halkare wodanima ɗe bolle puyɗe noddirtami minen hohoɓe qouraychiyankoɓe nodda min e aɗa haalana min ɗeɗo bolle puyɗe yomin ndew Allah ma goto on jooɗi goɗɗo ummi on ne wi kanko de ndewno yu makko ma yilaw ba makko ma yilaw ko miskine ɗum noon ndendinen kanŋe tan e kalis kokken mo deƴƴu ko haalata ko on ne jooɗi goɗɗo ummi wi min mbiɗo sikki wonko memi haqqille o ɗum noon eɗen jogui doctereɓe ɓe ganduɗa goppata rafi e ɓandu neɗɗo nawen mo toon tan so heeɓi haqqille makko ma woppu ɗum on ne kadi jooɗi o yewi ala min mbiɗo sikki ko dillidirta yimɓe o yiɗi ko laamade gare tan taƴanen mo région wona toon gouverneur mana o deƴƴa ko haalata ko an noon Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam jooɗiɗo ko bamma en jooɗiɗo ko mawni en ɓeɗo emin jogui te fodde 300 Allah pawɗo mana Allah ma goto tan yomin goppu 300 inna wajadna abana wa inna ala asari muhtadun minen kam komin taw guila komin tawri babiraɓe amen koko hemin ndewata ɗum noon heeɓederen Fouta guila dawa tawi ɗum min tawi dawa yeehi a anda to fayi dawa artali haalanma ko artiri mbiya ko on gabbotoɗa ɗum ɗo ina ferguiti e nene Fouta a arat tan mbiya ɗo tawnomi babam ɗo tawnomi nenam ala Allah sede larti ala baba e nene ala jogui ko lawol Allah nde addi alqur'ana nde holli yimɓe ko ɗo rewete nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam nde ari nde holli yimɓe ko sunna ko ɗo rewete almameɓe nayoɓede gaari carhini ɗum alqur'an ina joofo alqur'ana ene joofo wasa laɓɓinde so sunna nelaɗo Allah sallallah alih w sallam ari laɓɓina so sunna nelaɗo Allah sallah alih w sallam nde waɗa saha hadis ne raɓɓiɗa almameɓe ɓe ko wayno almam Malik en Ahmad ibn Hanbal en Shafi'i en Abou Hanifa en ɓe gara carhina ha haqqille fof ne wawi nande hankkadi ko muddiɗa fof aɗa wawi famde ɗum addi mazahibul arba ɗum addi ɗum ko ha sari fofof sarhinte ko ɓural kono enen noon ko ɓeydi tardinde en koni min tawri mawɓe hol mawɗo jeyɗo alqur'an hol mawɗo jeyɗo diine l'islam hay goto jeeya mo yimɓe ɓe fof ko julɓe moni fof gabbirɗo nelaɗo sallah sallam fof on daɗi kala nde jiiɗa yimɓe dandiri ɓe dandiri koye abbade nelaɗo Allah sallah alih sallam wona wirduji kewɗi wona julɗele kewɗe so yimɓe dandiri tan ɓe dandiri ko abbade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala ɓurɗo gollude sunna nelaɗo Allah sallallah sallam o ɓurata laaɓede ko woni toon so laaɓi tan o laaɓete laabde nde ɗon alay saago to ma to jiiɗa julɓe alay saago jiɗɗana julɓe ko ɗum wiyete laaɓal wona addude sabunde en aɗa socco aɗa fewde comci joɗɗi ala laaɓal julɗo ko laabde to ɓerde mum to laabde to ɓerde mum to tawa ɓerde makko to julɗo fof omo laaɓani ɗum julɗo fof omo yiyani ɗum moƴƴere ko ɗum ɗo wiyete laaɓal to ɗum ɗo yalti arif billahi en fof kaɓata neɗɗo o ko woni to nder to ko yo yaltu toon ɓe lomba toon Allah ɓe lomba toon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi ɗum deeƴi to ma to julɗo fof mo jiiɗaɗo yiɗɗum so tawi noon ɗum e heddi toon ko tuudiji noon ko ɗiɗi ene jogui tuudi mo ndiyam mana laɓɓinta ɗum woni figu ko jangguete séria ko ni salli gorte ni taborte ni waɗeteɗi ene jogui tuudi woni ko nder ɓerde ɗum ko arifu billahi en coccat ɗum ɓe itta toon on salte fof ha laaɓa ɓe kuccitinma to Allah ɓe kuccitinma to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe mballitoroma cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ɗum woni golle mabɓe kamɓe enenne noon seydi ceerno Abdoul Aziz Sy Malick o meeɗi haalde konngol rahmatullahi aleyhi o wi Madina naaɓe noddoɓe faade Allah e Sénégal ne keewi kono on joguima gueɗal ɗum ko onon Allah totti ɗum ɓe mbi ko ngal gueɗal woni o wi kala noddowo faade e Allah ko ɓuuri hewde hen sa noddi yimɓe ɓe gaari tan mbiyata ko yokkaɗo maɗo ko an tan woni ceernajo
han kadi ko an tan ɗo kamɓe fof ko gise maɓɓe ko yokka geba o wi onon noon mo mon o nde noddi on ha garɗon o yante moɗon o faari on to Allah nela ɗum ɗo woni dambe o setode mon wona omo wi on kaɗɗo makko ɗo ala joni noon seereɓe yirlaɓe ɓe fof sa noddi almuɓe ha gari tan ha guellowel min jeeyi ɗum hay so ceernajo goɗɗo ari ɗon de waajo mbiyata ko o laate guesam hol guese l'islam julɓe fof ko julɓe fof so dandiri tan dandiri ko e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam dandiri koto alqur'ana dandiri koye guidgol maɓe Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anu aɗa andi kay ceerno Mouhamadou Seydou o wondi e ceerno Ahmadou Baro duuɓi nogas e balɗe sappo ceerno Ahmadou Baro kanko daɗi ɗum to bindi kanko daɗi ceerno Ahmadou Baro to bindi no feewi kono noon ko lartata ɗon ko duuɓi nogas e balɗe sappo o janggata ko lawol tijjani salatul fatiha lima uqlim ko toon woni omo dambe ɗum ɗo duuɓi nogas andi kay on andata ko woni toon ko ɗum ɗo rendinnomo ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anu o meeɗi kanko ceerno Mouhamed Saïd o ummi ɗo omo yaha Fouta on saaha ceerno Ahmadou Baro no wuuri ceerno Ahmadou Baro wimo aɗani ya Fouta aha noon so neɗɗo wino yowitoye ma hayso kanko ɓuurma dental jaam o waɗide ceerno Ahmadou Baro o fayi Fouta o jippi ko hoore fonde ceerno Ahmad Ilman kanko jippi ɗo no jippi Allah ñaawi ceerno Mouhamadou Lamine to kay heyɗi ceerno Mouhamadou Lamine to kay heyɗi ko neɗɗo dewaɗo ko neɗɗo jiɗaɗo tawi ko suka aduna fof no rewi mum jiɗɗo laɓɓinde noon mbimi jiɗɗo laɓɓinde noon omo faami kanko ceerno Mouhamadou Lamine ko rewe makko ko ɗum ɗo ala ko wawan ɗum hakkude mum e hadara Allah alay sago yiiɗo ceerno mo naɗowomo sowona ɗum ɗo tilfoto juuɗe makko ceerno fof gonnoɗo e Fouta o waali galle mum o tawi wona kañum o nani ceerno Mouhamadou Saïd ari hoore fonde hay so hande koɗɗen hoore fonde ma wiiya ko ɗo ɓe jooɗodino koɓe tato ɗo gallam ɗon nan ɗon nokkuyel guel nan ɗon ceerno Amadou Ilman e kanko ceerno Mouhamadou Saïd eɓe kaccito subaka ceerno Mallamin ari jooɗi nden ceerno Mallamin ari jooɗi ɓe ñamde mum haaɓe kalditi ceerno Mallamin wimo ceerno Mouhamadou Saïd o wiɗa min de garmi ko yowisade ma ceerno Mouhamadou Saïd wimo an ko ma ko heƴaniɗo am ɗo ɗum noon min mbiɗo jogui ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anu jeento ceernam o enen fof gono hen toon almuɓe kono ko ma ko min wawa hejjeɗo am ɗo kanko ceerno Mouhamadou Lamine o heɓɓiti o wi ceerno Ahmadou Baro woni ceerno mum ko an kono min ko an woni ceernam an noon ko ceerno Ahmadou Baro ko ceerno ma ɗum ko gonga kono min ceernam ko an ɗo o siftori kanko ceerno Mouhamadou Saydou ceerno Baro winomo hayso neɗɗo o ɓuurma dental so wi omo yowitoyma jaam ɗo ceerno Mouhamadou Saydou siftori ngol ɗo konngol e o saaha ceerno Mouhamadou Saïd ma jebbili ceerno Lamine ɗo jebbile makko ɗo hoore fon ɗo ɓe pododiri yo ar Madina kanko ceerno Lamine hitande faade nde ceerno Lamine ari ɗo o saaha ceerno en kori koye cuuɗi ɓakke fawete ko huuɗo ceerno Lamine nden yettima tan tawi yimɓe ne jooɗi wi ala almudo kay ceerno certat ɓorti e o saaha saret heewani ɓe jogui tan ko kees saret kono noon puccu ala don noon puccu so gari ga mayat mbabba so arino ga mayat ko joni natti kono ɗum buufide gonno ga mbarat ɗum kanko ceerno Mouhamadou Lamine o jaggi saret o haɓɓe dadorde makko o wiyoɓe jowo hen leydi ha heewa o dasa o nawa galle ceerno o waɗi ɗon o wirti ceerno sadi kaɓɓite maso ganda oɗo ko arifu billahi ne haɓɓe saret itte ɗo ko hakkude makko e ceerno Mouhamadou Lamine e ɗum noon en ko ceerno Mouhamadou Saydou o wi ko yonata ko daña fof ɗo yona allahumma salli ala seydina Mouhamadin wa sallim